Alhamdulillah fil alamin untuk daul Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. Yewen ko Benaga TV on biyama assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ko yettude Allah no feewi o de men nyalawma kadi modde malado nyalawma hoore biir woni accepte en hawre nay lowru men naye biiru machallah 4 avril fiyama 4 avril tan eɗen gande ko fête mawɗo ko nyalawma mawɗo e nder leydi Sénégal alhamdulillah rabbil alamin. Eɗen ɗo kuccire e galle ceerno meɗen Ceerno Tidiani Ba haliftude Madina Gounass ene mbaɗa duuso e nder duuso machallah oɗo saaha ko ceerno gaɗɗen duusde inchallah mawla so yettima caggal muɗum ceerno Ibou Mar Ceerno nanta nder jamato jokkude inɗe ɗi joom haajen nango birdu wonde ka duuse ha galle ceerno alhamdulillah rabbil alamin. Hanke o e mbaɗino namdal ko fewti e ceerno men mawɗo hoto wuuro ngo yi aduna ceerno men Ceerno Tidiane wuuro yi aduna machallah bandiraɓe garti hen moƴƴi e kaali ko non tigui wuuri ceerno men ceerno mawɗo yi aduna ko wuuro ene wiye Cikkitte. Ceerno men Ceerno Tidiane yi aduna ko wuuro ene wiye Kolda machallah woni ɗo e région Kolda mo gonɗen o alhamdulillah rabbil alamin. Kanko woni joom Fuladu alhamdulillah rabbil alamin. Yettude bandiraɓe no fewi no fewi no fewi. Namdal men hande fawto so Allahu lamɗo jaaɓi ha joni ko ceerno men mawɗo radiyallahu ta'ala anhu ha joni namdi men koye on banggue fawto kanko ceerno men mawɗo. Jiɗɗen wiide hande ceerno mawɗo kanko jinna makko holno mbiyete kanko ceerno Adjuma Seydou jinna makko debbo gorko ko holno mbiyete hande ɗo namdal meɗen e nder Nangue TV Sénégal alhamdulillah rabbil alamin. Non ceerno ɓoyata ara inchallah puɗɗima nande dande ceerno Boro Ceerama Ndiaye machallah sahabaɓe ceerno ɓe peeñi ɓe jalti machallah ceerno Hamme Kebe ceerno Siraji An alhamdulillah rabbil alamin machallah eskay alhamdulillah rabbil alamin kamɓe goni ɗo alhamdulillah machallah alhamdulillah rabbil alamin. Kebe An machallah alhamdulillah rabbil alamin eskay alhamdulillah rabbil alamin. Non ceerno kañumne joni kañum oto muɗum e délégation mum jetto joni alhamdulillah rabbil alamin. Yewen ko Benaga TV eɗen hande ko aset ko dawol Daka dawol tengtinagol fittude beddaji Daka ɗi hipsude ɗum ha laaɓa alhamdulillah rabbil alamin. No hande o woni dawol ngol on bandiraɓe juɓɓe kala ene cabba hen ene ciftina hen dawol ngol hande so Allahu lamɗo jaaɓi. Non ji machallah o ceerno alhamdulillah rabbil alamin eskay alhamdulillah rabbil alamin machallah eskay
الحمد لله. ما شاء الله. ليس هذا من الغريب لشخص مثلي قادم يد الحضرات ارتوى الخير من فلان. Alhamdulillah rabbil alamin. Duuso garaɗo nani duuso e nder duuso mbiɗen machallah ceerno e délégation muɗum e dental machallah neɗɗo paati galle ceerno alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Naga TV weltare mawde ko ɓeydare subaka kala ñalawma kala beetewe kala yiide oɗo kayo tedduɗo machallah mo ganduɗa kañum foye manggo muɗum kono waktuji Allah joyi ɗi fof wi waɗaɗen koto jama alhamdulillah rabbil alamin. Ɗum ko weeɓani inchallah yo Allah ɓeydu cellal ɓeyda hattano barka Allah ñiga ɗum noon yeewiyankoɓe Naga TV jehen to nder to mbawen jokkitoyde toon golle ɗe ceerno Ibou Oumar Ceerno nan toon machallah inɗeɗe ɗi jooɗoyade ceerno mawɗo caggal duusi kañum kadi ha galle ceerno inchallahu mawla. Fatiha salatul fatih duwaw batu o inɗeɗe ɗi ko ñagon ho duwaw. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Yeewiyankoɓe Naga TV dental immima gam arde juurade ceerno men mawɗo radiyallahu taala anhu gardagol ceerno Ibou Oumar Ceerno machallah ji capel nangel yalti e dammuɗe jumaka machallah alhamdulillah rabbil alamin. Ceerno Ibou Oumar Ceerno e ceerno Tidiani Kaw alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin.
alhamdulillah rabbil alamin machallah weltare ɓeydare alhamdulillah. alhamdulillah rabbil alamin ceerno Ibnu Umar ceerno machallah ceerno Abdoul Hayyu Diallo ceerno Tidiane Kaw ceerno haɗa wondita ceerno Abdoul Hayyu Diallo alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin ceerno Ibnu Umar ceerno Tidiane Kaw alhamdulillah machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah. alhamdulillah rabbil alamin machallah sanji ɗo ceerno on jibbadde o en jibbandiraɓe machallah. alhamdulillah rabbil alamin ceerno Ibnu Umar ceerno machallah balle almuɓe teddunowo almuɓe machallah janguinowo almuɓe sabonde makko tan hay so wiyanima koni ƴewma tan jangge makko tan alhamdulillah rabbil alamin ndeysan skey machallah alhamdulillah. alhamdulillah rabbil alamin. Amin ya Rabbal alamin. Amin masyaallah alhamdulillah. Masyaallah. Itu bah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ceerno Ibnu Umar ceerno balle almuɓe masyaallah alhamdulillah rabbil alamin. Skey alhamdulillah rabbil alamin masyaallah. min kadi la ko beltanama ñaganama jaam Yidiyankoɓe Nangue TV en garda julɓe ha ɗo en garda e vidéo o ha ɗo machallah bandiraɓe ñagoɓe no mbaɗira partagé mbaɗira abonné kala keɓɗo vidéo tan yo ɓenninnen e groupe aji goɗɗi ɓennin ɗum e bandiraɓe woɓɓe machallah ɓenne kadi jiiya jeeɓa naftoro alhamdulillah rabbil alamin ɗum ko yamayɓe waynotoɓe hay wayntoɓe ene koto nokkuji men fof machallah ko en ko golle muɗum ko e ñaga duwaw alhamdulillah rabbil alamin salli o machallah salli o machallah ɗo mbamugo alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah oɗo ko ɓi ceerno Bachir Thiar alhamdulillah rabbil alamin skey machallah amin ya rabbil alamin. Yidiyankoɓe Nangue TV on ñaganama jaam on beltanama sanne golle gaari ha ɗo alhamdulillah rabbil alamin. kala ko jiiɗen hen ko oñi nodde en e numéro men WhatsApp 78 119 0065 mbiyon min vidéo de feewi kono ɗo sa waɗiron ni waɗa ɗo sa haalironi ni waɗa ɗo sa ƴettirin ɗo ni waɗa ɗum ɗo a fota ɗum ƴettude ay en ballodirat inchallah en ballodirat tan inchallah walla ɓeydi hen ɗum ɗo foof ndewnen ɗum laawol bandiraɓe seeɗaɓe musidɓe tedduɓe namdono hannde no mbiɗen ni ceerno men ceernojo men Saydou jinnaɗo makko gorko e jinnaɗo makko debbo holno ɓe mbiyete alhamdulillah rabbil alamin ɗon namdoɗo men hannde e nder Nangue TV Sénégal bandiraɓe seeɗaɓe musidɓe tedduɓe tinodiran nanggodiran yiɗan bande ko jiɗanɗa hoorema Allah jarama on jarama.